Yawma yajma'u Allahu rusula. Ñalawma ma Allah renndini denndaangal nelaaɓe. Yawmal qiyamati fa yaqulu, Allah wiyana ɓe, kamɓe nelaaɓe ɓe pop, ɓe Allah nelno e aduna ɓe fof, Allah darna ɓe yeeso mum. Allah wiya, "Maza ujibtum?" Hol ndeen huunde nde njaaboɗon? Nde mbiɗon Allah ko gooto, hol ko ɓe njaabi on? Anndi o mislu maza ba'da ma istifhamun bi ma'ana hol ndeen huunde. Aw man idha lam tulgha fil kalami. Man. Man idha lam tulgha, tawde man o wona beddaaɗo. Bi ma'ana ko namdal tan. Man so tawi wona mulghat, tawi man o ko gollowo, ko istifhamiya. Omo golla. Non aljuma alfi o wi. Man ene wedde, kono he saji wasa weddede. Man noon yeru mum ko maza. Maza e man bi ma'ana wahda. Ko istifham tan. Ɗum woni maza ujibtum. Hol ndeen huunde nde njaaboɗon? Nde mbiɗon Allah ko gooto, hol ko ɓe njaabi on? Jooni ko Allah ne haaltana en ko jogori wonoyde yawmal qiyamati. Qaalu, annabaaɓe ɓe ñande heen njaabo Allah. Ɓe mbiya, "La ilma lana." Ganndal alanaa min e ɗum, min nganndaa. Nde wonnoo hol ko haɗi ɓe anndude ɗum? Kul huli yawmal qiyamati. No wayi hulɓinaade ni, ñande heen hakke maɓɓe hulde Allah, ko ɓe naamndanoo, nde ko ɓe njaabanoo e aduna ɓe njejjiti. Kamɓe annabaaɓe, mi haala kay Demba en. Ko annabaaɓe kay kuli ñande heen. Ndonki anndude hol ko njaabanoo. Nganndaa. Eey. Ñande heen kay ko ɓeen kay kulno. Ene ndonki anndude hol ko njaabanoo ñande heen. Mi haalan kay goɗɗo, joom wuteyal tan nan ene bukka waare. On kay anndata. On sahaa, ɓe ceedoo, Allah itta ƴeŋƴere nde e dow maɓɓe, ɓe ceetto e yimɓe maɓɓe. Eywa, ɓe ceetto e yimɓe maɓɓe. Hol ko kaalno? Jangto, "Id qala Allahu ya Isa bna Maryama." Ñalawma mo Allah wi Isa. Fof de ko ikhbarul waqi, ko ko aroyta Allah haalanta en. Allah wi Isa, "Uzkur, siftor, ni'mati alayka, neema mo mbannoomi e ma. Wa ala walidatika, siftor neema mo ndokkunoomi jinnaaɗo ma debbo. Id ayyadtuka, tuma nde cemmbinirnomaami, bi ruhil qudsi, e ruuhu cennaaɗo hoɗo Jibriilu. Min ndokkiima neema, tukallimu nnaasa, aɗa haaldanno e yimɓe, fil mahdi, ɗo leliɗaa aɗa woni cukalel. Wa kahalan, e ɗo ngonɗaa ñaakiijo aɗa haaldanno yimɓe, ngonɗaa sagata ñaakiijo aɗa haaldanno yimɓe. Wa id allamtuka alkitab, siftor ñalawma mo nganndinnomaami ko woni e deftere, wal hikmata, e ñeñƴi, wat tawrata, e tawreeta, wal injila, e linjila. Wa iz takhluqu min ad-dini, e tuma nde ndesinnoɗaa e ɓakkere. Isa wona Allah saka taka. Ko nde o desini e ɓakkere. Tuma nde ndesinɗaa e ɓakkere. Mbaɗɗaa heen ka hay'ati tayri. Hono no mbaadi ndiwri ni. Mbaɗɗaa masalan Samba alaa daande. Mbaɗɗaa ko wiyetee mbonno. Mbaɗɗaa ko wiyetee cakal. Ndesinɗaa ɗum e ɓakkere. Bi izni, Allah wi ko min yamiri, ko yamirooram. Fa tanfukhu fiha, nguttuɗaa heen. Nde nguttuɗaa, fa takunu, laati ɗayran. Koko diwata. Woni ko diwata bi izni, e yamirooram. Min wi wuttu heen, mbaɗɗaa Samba alaa daande, nguttuɗaa diwi yehi. Yimɓe ne ndaara. Wa tubri'ul akmaha. Allah wi aɗa sellinanno jibidinaaɓe e muumo. Wal abrasa. Aɗa sellinanno jibidinaaɓe e baras. Fof bi izni, ko yamirooram. Wa iz tukhrijul mawta. Siftor ñalawma mo nguurtinɗaa maayɓe. Njalte goble mumen paati nder wuro haa ndesi njibini. Allah wi mboɗo waɗanno noon. Mi tottiima on martaba. Fof ko bi izni, ko yamirooram. Fof de omo siftina mo. Ɗum o meeɗino waɗande mo ɗum. Allah wi siftor. Wa id kafaftu. Ñalawma mo curnoomi Bani Israila, Bani Israila na anka gama nde ɓe kimmani warde ma. Holko woni sababu e mbarma? Iz ji'tahum, tuma nde ngaddanɗaa ɓe. He, hol yo? Hol yo ɓi haram? Deƴƴo walla ngummoɗon ɗon? Iz ji'tahum, tuma nde ngaddanɗaa ɓe bil bayyinati, hujjaaji ɓannguɗi. Fa qala alladhina kafaru minhum. Yedduɓe maɓɓe ɓe mbi, in haza, wonani ko ngadduɗa ko, illa sihrun, so wona ko mbilewu mubinun peeñgu. An ka bileejo de Iisa. Allah wi ha joni mi ha mboɗo siftinma ko mbaɗanno mami. Jangto wa id awhaytu ilal hawariyina. Tumane mbahyinomi ilal hawariyina fewde masalan hatanteɓe. Jamirmi ɓe e ɗemngal Iisa. Mbimi ɓe an aminu bi, gonɗine kam wo bi rasuli, gonɗine nelaɗo mo nelmi e mon o hono Iisa. Qaalu, ɓe jaabi, ɓe mbi amanna, min gonɗini Allah e Iisa. Wa shahada, an Allah, seedo bi annana minen muslimuna ko min jebbili. Allah wi uzkur, siftor, jangto id qala al hawariyun. Tuma nde hatanteɓe ɓe mbi, ya Iisa bana Maryam, e hey ma Iisa ɓi Maryam, hal yastadi'u, yetine hattani wadde rabbuka joome? Mbele joome o ene hattani wadde? An yunazzila alayna, e min ñaagomo, ñaagoɗamo yo jippin e amen. Ma'idatan lahal mina sama'i, ummorade asaman. Qala Iisa wiɓe, nde ɓe mbi Iisa, ñaagono min joome o yo jippin lahal ñaametengal, ummoro dow asaman min ñaama. Iisa wiɓe ittaqullaha, koni ndentoɗe Allah, hoto pepintoɗe geɗe oɗon kaala. In kuntum mu'minina, ɓayde mbiɗon ko on julɓe, ndentoɗe Allah. Qaalu, ɓe mbi, nuridu, min muuyi e ko min mbima ya ñaagono min Allah o. Min muuyi hen ko an ne'kula, mbele min ñaama min ha e lahal ngal. Wa taɗama inna, huɓindo, qulubuna, ɓerɗe amen min ɓeydo yenanede. Wa na'lama, min ganda e ɓeydade andude an ko woni fi. Ndeke qad saddaqtana, a gonɗani min e ko mbiɗa ka annabi ko. Wa nakuna, mbele min laato alayha e dow lahal ngal, mina shahidina, koye seediɓe annabagu ma min jeeya. Nde ɓe kaali ka haal. Iisa radiyallahu anhu. Nde ɓe peññini ɗeɗo geɗe, ɓe mbi ko ɗum ɓe ñaagori lahal ngal. Fa qala Iisa, Iisa, fa qama Iisa. Iisa dari, waghtasala, looti. Wa labisal masha, o ɓorni comci makko ɓaleeji. Wa salla raka'atayni, o juuli darɗe ɗiɗi. Fa da'a da'a ra'sahu, o turi hoore makko. Wa ghadda basarahu, o merni gite makko. Wa qala, o wi, Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Wa hadhihi al-adab. Ɗiɗo neediji la tukhassu Iisa. Wona Iisa tan hertani. Wona o wima ko Iisa ummi, looti, ɓorni comci ceeki, juuli darɗe ɗiɗi, turi hoore mum, merni gite mum, deeƴ. Ndiɗo needi duwaw, yambaghi li kulli da'in fi'luha. Kala duwotoɗo ene foti waɗirde ni. Li anna izhara dhulli wal faqati. Nde wonno ɗum ɗo ko feññinde koyeera, ko feññinde wonde an ala ko mbawɗa, ala ko mbawɗa. Feññinde ɗum noon e duwaw, min asbabil ijabati, koye sababuji jabanede duwaw. Feññinde an ala ko gonɗa, feññinde an ala ko mbawɗa, koye sababuji jabanede duwaw jeeya. Iisa waɗi ɗum. Kanko Iisa o wi, Rabbana, joomi amen, Allahumma, e Allah, anzil alayna, ya jippin e amen, ma'idatan lahal minas sama'i, ummorade asaman. Takunu, lahal ngal laatano, lana, wonande min, ñalawma ngal jippoto. Ngal wonana min iidan, feeto, min mawnina ɗum, li awwalina, adiɓe amen, kawri hen mbaɗa feeto ngo, wa akhirina, e jogorɓe aroyde caggal amen kadi mbaɗa ɗum ziyara hitande fof, ñalawma lahal ngal jippino o. Wa ayatan minka, wona hawninde ummade e ma wonde ka kattanɗo, wona hawninde ummade e ma ko an nelim. Warzuqna, an Allah, emin ñaagima ya arziqin min lahal ngal. Wa anta no an khayrur raziqina. Kala mo ene arziqina, an ɓuri moƴƴude. Qala Allahu, Allah ene jaabo mo dow, ene jaabo wonde nani ko haali ko. Allah wi, inni no min munazziluha, ko min woni jogorɗo jippinde ngal, walla munziluha, ko min jippinta ngal. Munazziluha, min jogori jippinde ngal, walla munziluha, ko min jippinta ngal. Aleykum, e mon. Faman yakfur, kala mo yeddi, Ba'du, caggal nde ngal jippi, minkum, e mon. Fa inni, no min, u'azzibuhu, mami leptu ɗum. Azaban, lepte, la u'azzibuhu, mi wona leptowo ɗe lepte, ahadan, hay gooto, minal alamina, e binde. Kala nde jippinmi lahal ngal, ɓe njeddimi min Allah. Mami leptu wiiɓe noon ɓe. Mami leptu yedduɓe lahal ngal. Tagoore nde tagmi nde mum, alaa mo njogormi leptude ɗen lepte. Maleykaaji njippini bool o. Habrama nazalat sufratun hamra. Bool boɗeejo. Maduratun, mo ngannduɗaa ko rond. Wona mbaɗan kaari, alaa ko rond. Bool o ko jiiliɗo. Onon mbiyata rond. Onon nganndi ko woni rond. Wa alayha, ene haɓɓi e bool o, mindilun, sarbet. No dawoowa gese waɗata boolel mum johnal ni. Bool o ko noon arti. Bayna gamamatayni, hakkunde duule ɗiɗi bool o ari. He rulde ko dow woni. Oye nde, he rulde ko les, bool o ne fawi heen. Nde rulde ne fawi dow bool o. Eɓe ndaara. Haa bool o jippi yeeso maɓɓe. Nde bool o jippi, fa baka Isa, Isa woyi no feewi. Wa qala, o wi, Allahumma ja'alni min ash-shakirina. Joomam, mboɗo ñaagi ma, ya wattam e mantuɓe ma. Summa qama, kanko Isa o ummi, wa tawadda'a, o salligi, wa salla, o juuli darɗe ɗiɗi. Wa baka, o woyi, summa kashafa al-mindila, o haɓɓiti sarbet. Wa qala, bismillahi khayri raziqin. O wi, mi inni Allah mo ngannduɗaa ɓurɗo moƴƴude e arsiginooɓe. Kulu mimma sa'altum, ñaame ko ñaaginoɗon ko ari. Fa qalu, ɓe njaabi, ɓe mbi, ya ruhallahi, aan mo ruuhu Allah, kun anta awwalu man ya'kulu, aywa, masalan, minha. Won kay arwande gadiiɗo ñaamde, wona minen kay ngadoto. Aan kay aan adoto ñaamde kay, hay sa loɓɓoto kay kam, loɓɓoɗa min ngannda posone alaa heen. Nde min puɗɗo ñaamde. Fa qala ma'adallahi, Isa wi, mboɗo mooli Allah e ɗum. An akula minha, mi ñaamata e bool he. Sabu yakulu minha ko man sa'alaha. Ñaamata ngal kay ko ñaaginooɗo, min mi ñaagaaki. Mi ñaagaaki, mi ñaama. Mi ñaamata. Fa khafu an yakulu, ɓe kuli ñaamde. Fa da'a laha ahlal faqati. Kanko Isa o noddani lahal ngal yimɓe joom caɗeele en, ɓe ngalaano kaalisaaji, waasɓe, yiiliiɓe tan haa cekke njogii ɗumen e leyɗeele, ndañaani hay dara. O noddi ɗumen yo ngar ñaama. Wal marda, ñawɓe ɓe ngannduɗaa alaa fof mo safrani ɗumen aduna, ndonki sellude, yo ngar ñaama. Wal barasa wal juzam, wonduɓe ñaw baras, wonduɓe ñaw juzam, wofɗuɓe fof nodda ngari ñaami. O wi ɗumen, kulu min rizqillahi lakumul hana'a wa li ghayrikumul bala'a. Onon, ñaame arsike o, Allah ene newnani on, ene moƴƴani on. Ɓe ngona onon ko jarabuya wonande on. Ñaame. Fa akalu minha wa hum 1300 rajulin. Wiyaama ke ɓe 1300 gorko e debbo, ɓe ñaami e lahal he. Won konngol wi ke ɓe 7300. Ɓe ñaami lahal ngal haa ɓe ngayni, nde ɓe ngayni lahal ngal diwi. Eɓe ndaara yehi laawol mum. Haa wirni dow wirngallo. Kala baasɗo gonnooɗo, ñaamɗo heen selli. Kala gonnunooɗo e masalan ene de e paawle ɗe cellata, selli. Kala jarribanooɗo gonɗo e sunnu, selli. Kala gonɗo e baasal, alɗi. Ɓe ñaamaano, ɓe nimsiti. Kala jaanooɗo Cameroun tan yiili haa bone naati e mum, dañaani hay dara. Ñaami tan watti dañde jawdi. Mo ñaamaano fof wi way heeli o. Wiyaama lahal ngal balɗe 40 e ngal jippo, won wiiɓe noon. Won wiiɓe alaa, ko ñalawma gooto tan. Alaa kullin kam, lahal ngal woni e mum ko mburuuji jeeɗiɗi, ko mburuuji jeeɗiɗi ene lahal he. Ko ɗum fawa e nder lahal he. Oo ɗo riwaaya noon ɓuri sellude e riwayuuji fof. Won riwaaya gooto wi alaa, ko mburuuji joyi. Heen mburu gooto ko nebam waɗa heen. Heen mburu goɗɗo ko njumri waɗa heen. Mburu goɗɗo ko diwlin. Mburu goɗɗo ko tawe. Mburu goɗɗo ko conndi, way kono confiture, ɗum waɗa heen. Liingu ene heen, liingu ngu juɗaangu ngu taƴaaka. Liingu alaa ƴiye, e nebam ne yalta. To hoore liingu to ko lamɗam, to laaci liingu ga ko bineegara. Saraaji ɗi, masalan, geɗe carotte en, aywa, hankanti oignon en, hankanti basalle en, e geɗe cafɗe fof nen so wonaa laaj. Kala ko ñaametee, so wonaa laaj e kirmasin, fof nani heen. Enen noon ɓoccooɗe ɗe, eɗen ñaama ko laaj, eɗen ñaama kirmasin. Kono noon Allah addidaani heen ko ɓe liingu he. Kala ko ñaametenoo ñande heen arde liingu, carotte en, hankanti kappe, paataato en, hankanti nawe en, ko wayno masalan jakatu en, fof ardi heen. Kono carotte kam, goɗɗo kono laaj kam ardaani e makko. Kirmasin ni kay ko enen ɓe bone naati ɓe tan ñaamata. Aha. Kanko Sam'un mawɗo hatanteeɓe o. O wi Iisa, nguuɗo liingu ko ñaamde aduna walla ko ñaamde laakara? Iisa wi wonaa ñaamde aduna, wonaa ñaamde laakara, ko huunde tan nde ngannduɗaa Allah tan ene waɗi e haajaande mum, ko goɗɗum alaa. Kala ko ñaametee kam ene maggu. Allah wiino ko yo ɓe ñaam. So ɓe ñaami, mo fassiru o no wiiri, o wi ko Allah wi ko ñaame kono hoto mofte. Ɓe ñaami, ɓe mofti, Allah watti ɓe bamɗi tuge. A faami ɗo? O wi, kamɓe wattaaɓe bamɗi tuge ɓe keɓe 330 gorko. Ɓe mbaaldi e rewɓe maɓɓe to cuuɗi maɓɓe. Gooto fof leli, ene woni neɗɗo fini, ene woni mbabba tugal. Gooto fof nde lelotooɗo, ene wonde e joom suudu mum ko neɗɗo wonno. I fini noon wonti mbabba tugal. Nde ɓe pini e ngonti bamɗe tuge. Ɓe payi galle Iisa. Ɓe ndari. Iisa a nanii dey, eɓe ndaara Iisa kanji bamɗi tuge ɗe ngone wayde. Wa ja'ala yad'uhum bi asma'ihim. Iisa wonayno de ɗum ko Samba. Tan njiya wonay wadde ni hoore. I ɗum ko Demba. Waɗa ni laacel dillina. Kala mo noddi innde mum ko Abdoul Diallo. Tan waɗa ni bukka hoore. Mo noddi fof tan bukka hoore. Kono waawa haalde. Fa aasu. Ɓe nguuri salasata ayyamin. Bamɗi tuge ɗe nguuri balɗe tati, won wi o balɗe jeeyi, won wi balɗe nayi. Kanji fof ɗi kalki, ɗi njehi. Baaɗi ɗi ne ko noon. Baaɗi ashaabu aylata ɓen mbattano ko baaɗi. Ɓee ɗo mbatta ko bamɗi tuge. Ɓen kan njehi. A yimɓe fenooɓe ɓe mbiya ɗiɗo baaɗi ko yimɓe ngonno. Ngonti baaɗi, wonaa goonga. Ɗi ko yimɓe tan, ko baaɗi tan. Ɗi ngoyɗa wonde yimɓe. Gonnooɓe yimɓe ɓe maayi ko balɗe tati nguuri. Ɓen njehi haa laaɓi. Ɓen hay gooto heddaaki. Ko fenaande tan. Geɗe keewɗe ko taawilaaji tan ɗi ngannduɗaa ngoodaani no feewi. Woto neɗɗo heddoto heen. Jangto id qaala Allahu, tuma nde Allah wi Iisa ñande darnga, ñande yawmal qiyamati, Allah ne haalana en ko jogori haalanoyde Iisa ñande darnga. Allah wi ñande darnga ma o wi, ya Iisa bna Maryama, ehe ma Iisa ɓii Maryama, a anta qulta linnaasi, ko aan wiino yimɓe ɓe, ittakhiduni, jogitoɗe kam, wo ummi, min e neenam, ilahayni, ko min Allaaɓe ɗiɗo, min dunillahi, ko wona Allah. Ko aan wiino ɓe noon. Iisa jaabo Allah ñande heen. Iisa wiya, Iisa jaabo Allah ne siñña ñande yawmal qiyamati. O wiya, subhanaka, senaade woodani ma. Ma yakunu li, haananaani mi an aqula, nde kaalanmi, ma laysa li bi haqqin, ko alanaa kam goonga. Wiide yo mi rewe, ala. In kuntu qultuhu, aan Allah, so tawii ko min haali kaan haala, faqad alimtahu, aɗa anndi ɗum. Wona. Ta'lamu ma fi nafsi, sabu aan annda, aan Allah aɗa anndi ko suuɗi e nder am. Ko suuɗi e nder am, aan Allah aɗa anndi. Kono wala a'lamu ma fi nafsika, min mi annda ko suuɗi e ma to bannge gannde ma. Innaka, no aan Allah. Anta, no aan allamul ghuyubi, aan woni ganndinoowo ko wirni. Ma qultu lahum, mi haalanaani ɓe kay kamɓe ɓee ɗo, illa ma amartani bihi, so wonaa ko njamirnoɗaa mi mum. Ko mbiɗa mi haalan ɓe ko ɗum tan kaalanmi. Hol ɗum? An ibudullaha, mbimi ɓe ko ngootiɗinee Allah. Rabbi, joomam, wa rabbakum, joom mon. Wa kuntu alayhim shahidan, min noon koye maɓɓe ngonnoomi seede, ñalawma mo ngondunoomi e maɓɓe. Nde nguurmi nde, mboɗa anndi ko ɓe mbino. Aha, mboɗa anndi ko ɓe mbino, mboɗa anndi ko ɓe ngolluno. Ma dumtu fihim, ɗon ɗo ndunumi e maɓɓe, mboɗa anndi. Falamma tawaffaytani, nde mbarɗaami aan Allah. Kunta, aan laatiɗaa, anta raqiba alayhim, aan woni deenoowo golle maɓɓe, aan woni tombiiɗo ɓe. Wa anta, no aan Allah, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, ko ɓe kaali e ko kaalmi, e ko ɓe kaalno caggalam, aan shahidun, aan woni ƴellitiiɗo heen ganndal. In tu'azzibuhum, sa yiɗi leptaaɓe, sa leptiɓe, fa innahum ibaduka, ko ɓe jiyaaɓe ma, aɗa, sa ko mbelɗa fof mbaɗa. Hay so ɓe ndewiima kay aan Allah, ɓe mbaɗi ko moƴƴi, tawde ko ɓe jiyaaɓe ma, sa welaama nanna ɓe jeyngol, alaa ko mbaawi heen. Wa in taghfir lahum, sa yaafimaama ɓe kadi, aan ɓuri ɓe doole, aan waawi ɓe. Fa innaka, no aan, antal azizu, aan woni poolɗo e alhaali mum, alhakimu, ñeeññuɗo e golle. Qala Allahu, Allah wi, hada yawmal qiyamati. Yawma, oɗon ñalawma ko ñalawma mo ngannduɗaa, yanfa'u sadiqina, ene nafa gooŋɗinɓe Iisaa, sidquhum, gooŋɗingol mumen. Sabu ñande heen ko ñalawma njoɓdi. Lahum, ne woodi ɓe, jannatun, gese, tajri, ɗe ene ndoga, min tahtiha, e les mumen, al anharu, calli. So ɓe naati gese ɗe, khalidina fiha, ke ɓe ñaawanaaɓe heen caasal abadan haa cay. Radiyallahu anhum, Allah welaama ɓe, ke ɓe ndewi ɗum ko, wa radu anhu, kamɓe ne ko Allah yoɓi ɓe ko ɓe mbelaama. Zalika, Allah weleede ma, mbeleɗaa Allah. Allah wi, al fawzul azimu, ɗum wiyetee malal manngal, yo Allah waɗan en ɗum. Walillahi, ko Allah tan jeyi, mulku samawati, laamanteeri asamaan, wal ardi, to tummbudere woni nde woni. Walillahi, ko Allah tan jeyi, mulku samawati, laamanteeri asamaan, wal ardi, e laamanteeri leydi. Magasinaaji toɓo, magasinaaji puɗi, magasinaaji arsiqaaji e ko wonaa ɗuum. Wa ma fihinna, e ko woni e nder asamaan e leydi. Kanko Allah, kanko tan jeyi. Kala biiɗo ma ne addan ma toɓo semti, kala biiɗo ma ne addan ma ilam semti, kala biiɗo ma ne waawi arsiqinde ma semti, mboɗo waawi wuurde ma, a semti, a waawaa wuurnude hoore ma sako nguurna goɗɗo. Wuurnata ko Allah. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, qadirun, ko kattan. Allah ko kattanɗo de. Ɗo binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. So a ñoƴƴii a gaynii, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa-ɗaa, njeeɓa ɗo mbelɗa-ɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.